Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men joyoɓire. Allah wallino on kollama allif no masirte. Allah wallino on kollama no ba masirte. Allah wallino on kollama no ta masirte. Allah wallino on kollama no sa masirte. Hande kadi eɗen kolle holno ja masirte. Ja tongu puccuɗo mo jangunɗa o holno o masirte. Mbiyama noon saɗa masa mbatta ko 5 dow, mbaɗa 3 hakkunde, mbaɗa 4 less, hawra 12. Oɗo wona ja, oɗo wona ji, oɗo wona ju, oɗo wona ajj, oɗo wona ajj, oɗo wona jan, oɗo wona jin, oɗo wona jun, oɗo wona fooɗo mbiya jaa, ɗo wiye ji, ɗo wiye ju, ɗo wiye je. Ɗum ɗo woni masgal. Ɗum portal dow woni a, portal less woni i, tural woni u, kowal e sidda ko a. Ɗiɗi dow ko an, ɗiɗi less ko in, to ɗiɗi dow ko un. Porgal portal dow foɗirte ko allif jowiɗo walla allif taƴƴo walla allif. Portal dow. Portal less foɗirte ko juburi ya walla yanara walla yurit. Tural foɗirte ko wo taƴƴo walla wow. Toɓɓel ngel ɗo foɗirte ko juburi ya alif jowiɗo walla yana alif jowiɗo. Ɗum ɗo tan hande woni ko pamata e masgal. Wadde windande joyoɓire nde Dental Dina TV, an mo jeeyno ko jiɗa jeeyde hen o, jahata ko YouTube binda Dental Dina TV, on saha mbawa ngal yiide, ngara jenta e jangde, jenta kadi e jingoɓe walloɓe. Ngara wefma wasmone ma, mbaɗa hen ballal ma faade e dental he. 77 906 80 anne jeeɗa e jingoɓe walloɓe. So wona on jarama tan jokke golle min beltima nafata jangde nde. En dendet ballen jingen poolen ken dental eɗen mbawi ɗum. Courant wifi connexion en jeeya denden jingen ɗum mbaɗen ɗum mbawi wawa jangude. Bisimillah, naten golle jangde. Windande joyoɓire eɗen masa jatungu peccuɗo o. Pesigel ngel ɗo ko a. ƴettu jatungu o nawana pesigel ngel mbiya ja. Ɗo ko jatungu o nawanta pesigel lesngel mbiya ji. Ɗo ko jatungu o nawanta tural ngal mbiya ju. Ɗo ko kowal ngal nawanta jatungu o mbiya ajj. Ɗo ko siddo o nawanta jatungu o mbiya ajj mo sidda. Ɗo ko an o, ayi ƴettata ko ja o nawana an o mbiya jan. Ɗo ko jatungu o nawanta in o mbiya jin. Jatungu o nawanta un o mbiya jun. Ɗo ko jatungu o nawanta a mo porgal o mbiya jaa. Ko foɗimo mbiya allif taƴƴo o. Ɗo ko ji nawana yanara o mbawa wiide ji. Ɗo ko ju nawana wo taƴƴo o mbiya ju. Ɗo ko ji nawana yanara alif jowiɗo mbiya je. Wadde ɗo ko ja, ji, ju, ajj, ajj. Ɗo jan, ɗo ko jin, ɗo ko jun, ɗo ko ja, ji, ju, je. Ɗum noon saabi lomba hen pularo beela wawa jingandema e walludema. Ay ɗo joni ko ja, ko addi wiya ja ko a o.
anne ɗo ko jatungu wonno ko pesgel ngel ɗo addi wi'a ja. Ayi ɗo ko ji ko waɗi ha wi'aji ko i'o anne ko pesgel ngel addi wi'a ji les. Ayi ɗo ko ju ko addi wi'a ju ko u'o anne ko jatungu o turanga woni u renda wona ju. Ayi ɗo ko aj ko a'adi mbiɗa aj ɗone ko kowal ngal wontata a mbi'a aj. Ayi ɗo ko a'adi aj siddowo aj. Ayde ɗo ko an o won dow ƴettu ja'o nawana an o mbi'a jan. Ayi ɗo ko ja'o nawanɗa an o woni jan. Ayi ɗo ko ja'o nawanɗa in o woni jin. Ayi ɗo ko ja'o nawanɗa in o wonti jin. Ɗo ko jun. Ayi jun. Ayi ko ja'o nawanɗa un o wonti jun. Ande ko jun wadde. Ayi ɗo ko jaa ko fuɗɗum a'o anne jaa ko fuɗɗum alif taƴƴo. Ayi ɗo ko jii ko fuɗɗum i'o ana mbi'a ɗo jii ko fuɗɗum yanoro. Ayi ɗo ko juu ko fuɗɗum mbi'a u'o ɗone juu ko fuɗɗum o taƴƴo. Ayi ɗo ko jii ko fuɗɗum i'o. Ayi ɗo kene ko jii ko fuɗɗum yanar aljuuɗe ni foti wadde. Ɗo ko ja ɗo ko ji ɗo ko ju ɗo ko aj ɗo ko aj ɗo ko jan ɗo ko jin ɗo ko jun. Ngara pooɗa jaa ji ju ji. Ɗo ko ja ɗo ko ji ɗo ko ju ɗo ko aj mo kowal ɗo ko aj mo sidda. ɗo henne mbi'a jan ɗo mbi'a jin ɗo mbi'a jun ɗo pooɗa mbi'a jaa pooɗa mbi'a ji pooɗa mbi'a ju pooɗa mbi'a ji. Ayi ɗo ko pular ja ja. Ayi ɗo ko ji ɗo ko ji. Ayi ɗo ko ju ayi ɗo ko ju. Ayi ɗo ko aj mo kowal ɗo ko aj mo sidda. Ayi ɗo ko jan ayi ɗo ko jan. Ayi ɗo ko jin ɗo ko jin. Ayi ɗo ko jun ɗo ko jun. Ayi ɗo ko jaa ayi ɗo ko jaa. Ayi ɗo ko jii ayi ɗo ko jii. Ayi ɗo ko juu ayi ɗo ko juu. Ayi ɗo ko jii ɗo ko jii. ɗum noon so ji waɗama hen pularo o tawi a saggi ma dañ ko saggitma sara ma tawa ene ɓallima kono an kam ganda saɗa janga ɗo jangata. Ɗo woni ja ji ju aj aj. A saggi noon ja'o ngara ɗo saggitma. ɗo ko ji a saggi ji o ɗo saggitma. ɗo ko ju a saggi ju o ɗo saggitma. ɗo ko aj a saggi ɗo aj oɗo saggitma. ɗo ko aj mo sidda siddanani aj o saggitma. Ayi ɗo ko jan a saggi ɗo oɗo jan saggitma. Ayi ɗo ko jin a saggi ɗo oɗo jin saggitma. Ayi oɗo ko jun a saggi jun oɗo jun saggitma. Ayi ɗo ko jaa ɗo a saggi ɗo jaa oɗo saggitma. Ayi ɗo ko jii a saggi ji o oɗo jii saggitma. Ayi ɗo ko juu a saggi ju o oɗo juu saggitma. O ko jii a saggi ɗo oɗo jii saggitma. Bisimillah jangen ja ji ju aj mo kowal aj mo sidda. Hakkunde jan jin jun les ko polle jaa ji ju ji. Jangen dow Qur'ana arab ummorto ko bange men ñaamu faya bange men nano. Adi dow ko joyi ja ji ju aj mo kowal aj mo sidda. Hakkunde ko tati gonɗon jan jin jun
les ko nayi ngon ton polle ja ji ju je ɓamtu ja ji ju aj mo kowal aj mo sidda hakkunde ɗiɗi jan jin jun ɓamtu lesto polle ja ji ju je nani ɗo woni ja ɗo woni ji ɗo woni ju ɗo woni aj ɗo woni aj mo kowal aj mo sidda ɗo ko jan ko ɗiɗi dow ɗo ko jin ɗiɗi les ɗo ko jun to ɗiɗi dow ɗo ko ja porgal ko foɗɗum alif taƴƴo ji ko foɗɗum yanara ju ko foɗɗum wotaƴƴo je ko foɗɗum yanara alif jowiɗo ja ji ju aj kowal aj mo sidda jan jin jun ja ji ju je ko wonɗo ko ene winda ko heewi hankadi Allah wallima a gayni ko jangete e ja qur'ana o dow ha les ko masete hen e ja ko ni foti alluwal ngal ɗo gotal gandirta ɗum a wawi ɗum qur'ana o dow ha les ko masirte hen masgal ko fate ja ko ɗo haaɗi ma woni ja ma woni ji ma woni ju ma woni aj mo kowal ma woni aj mo sidda ma woni jan ma woni ko jin ma woni ko jun ma woni ko ja ma woni ko ji ma woni ko ju walla je ɗo kam ɗo tan jangata ɗum mbawa ɗum mbasa heñade heppude mbasa teftade wiyoɓe ɗum ɗo janganoma jangitama jogo haqqille an jokka hajuma janga anne mbawa gabboɗaɓe kamɓe ɓe jangi ɓe mbawi aɓe tardinma mbima ɗum ɗo janganoma jangitama mbiyaɓe e moƴƴi minne mi jangito somi gaynu abbo on ganda ja ko ni foti ganda ji ko ni foti ganda ju ko ni foti ganda aj ko ni foti aj ko ni foti jan ni wayata jin ko ni wayata jun ko ni wayata ja poɗɗo ko ni wayata ji poɗɗo ko ni wayata ju poɗɗo ko ni wayata je poɗɗo ko ni wayata ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗon jangon ɗigga on kola koye mon ƴewon bawɗo ɓakkoɗon sara makko o holla on o walla on ha jiwon lawol an mo jeeno ko jiɗi jeede hen o jahata ko YouTube binda toon Dental Dina TV jiyangal mbaɗa abonné on saha jiyangal naata ko wonoto tawa ɗum toon janga kadi jeeɗa e jingoɓe walloɓe nani ɗum wiide ko kalis ndewa ɗum e Wave ma walla abonné ma yetto 77 906 14 81 duusa golle men jahoje ɗe on jiɗo joni ko limto pular yawngo waɗɗo mbiɗon ko joɗon limto ko hijjo wonno e hijjo hijjo arab yawngo kono ay wonno ko machine e saha ko yino adan ko o artira ɗum wonno wonno ko allol pular wonno limto pular yawngo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañitoɗon jangon ɗigga kon paamani hen ƴewon pamɗo ɗakkoɗon saɗa makko o holla oɗo walla on hankadi certoɗe ngal ɗo majjere tawde on Allah walli on jiiti alif no masirte Allah walli on jiiti ba no masirte Allah walli on jiiti ta no masirte Allah walli on jiiti ha no masirte Allah walli on hande kadi on kollama jaato ɗiggi won on keeɓi alluje 5 ɗe ganduɗa ene winda ko heewi
kono mo anda jaɓanama gantu hañana andi ko ñangata ɗo ko kala alluwal janguɗa gaynuɗa andu a dursi hankadi ndihen har feere kadi jam kadi garana kadi har feere wonde masa dow mum ha less saɗa masa noon waɗ 5 dow hakkude 3 less 4 wona poɗoje ita fo ene alluga waɗirni tan alkula kala ko lelnirte dow o wasa fodde hakkude o wasa fodde less o fooɗa ni foti on paami ɗum bisimilla en kaaɗi ɗo windande men joyiɓiire hande ko jaatungu piccuɗo mo ñangunoɗa o ganda no masirte a hollama ɗum rokku nande famde e gollude onon haaldeteɓe nane jaaɓe mbaɗe hen balle moɗon e jinggere moɗon ɗum ɗo wona politique ɗum ɗo wona punti on puntaka jawƴere mon ñamaka e dow mere ko gandal min tottoto on onon namdino ɗum addama on tottama ɗum wadde on jinganan min to banggue courant to wifi connexion min mbawa hebde ko min mbaɗi hen kono on jarama tan jokke golle min beltima tan addata yebde courant o on jarama nanon haala jabon haala mbaɗon hen golle